Daawuud Tumaranke nootiiɗo nelal mum. Ko gilli e korse ngaddi mi e cuɓal. Bisimilla koɗo gadduɗo ɓural tawɗo nuunɗal. Ba. Jooɗo njeewten mbele ɓura ŋarɗude. Ko e ngoo leeso men. Ko ma mbiyatene leeso kaŋŋe e ɓoɗɗi kaalis. So a accuno ngo galle baaba ma kay, ma mi wertantene ngo ɗo. Min kay ngaccumi galle baaba ko ngaari mawndi hakkunde nayi. Ɗum ko lewru e koode to dow kammu ɗo. Ɗum kay a jaaraama ndekete ko oɗo wi noon naane ko lahal yiiti mbeɗu mum. Naati lahal yiiti mbeɗu mum ɗoyna. Wadde ma mi jooɗo. Ɗum noon mbayde a jooɗiima, bisimilla e yeewtere ma. Wadde kam ko yiilaade aawdi ñimir, ndi aldaa e cuɓe. Aawdi noon ñimir, ñimir, sabu ñimir no moƴƴi, ndi aldaa e cuɓe. A tawi ɗo mbeɗu kaŋŋe ndimu, kono angu wonde e sarɗi. Kala sarɗi mo pawɗa, ma mi cattu mi rondo, sabu hatojinde e aawdi ñimir ndi. Aɗa waawi mahande mi huɓeere nebam? Huɓeere nebam? Banndiraaɓe tedduɓe, huɓeere nebam. Ngadde kam faanuuji nebam. Ma mi mahan huɓeere nebam, haa nde yuɓɓa, haa nde feewa, nde yaada e jamaanu. Sabu mbeɗa hatta ɗum, mbeɗa waawi ɗum, kono ko dow sarɗi. Mbeɗa waawi sukkande ngoo ɗoo weeyo haa naange nge waasa yiide leydi ndi. E banndiraaɓe, holno ngoo weeyo sukkortoo? Hannde a haala walla jogo, holno tayre nebam mahortoo hulɓe?